Aya garo o jippi ko lamma sudda sallallahu alaihi wasallam anil bayti. Nde Rasulu sallallahu alaihi wasallam, nde o fadda ga suudu Kaaba, amal Hudaybiyati. A faami? O wadde heefereɓe maslaha ala an ya'uda al amal qabila, pour mo wuuri o arta. Wa yakhallu lahu Makkata, ɓe goppanamo Makka fodde balɗe tati. Wa tajahhaza li umrati al qada, o heblani noon waɗoyde umra. Wa khafu noon alla tafi Quraysh, ɓe kuli noon kamɓe sahabaɓe wonde Qurayshiyankoɓe ene mbawi salade humnude, wa yuqatiluhum, ɓe kaɓay mumen e nder Makka, te ɓe jiiɗa haɓede Makka. Wa kariha al muslimuna qitalahum fil hurumi, eɓe gañi noon habde heefereɓe, eywa, e nder hurum Makka, wal ihrami, taw koɓe harminɓe, wa shahril haram, e lewru hormanteru, ɓe gañi ɗum, Allah jippini. Allah wi, "Wa qatilu, kaɓe ɗe, onon julɓe ɓe, fi sabilillahi, townude diine Allah, kaɓe allazina, no ɓen, yuqatilunakum, ɓene kaɓay moɗon, kaɓe maɓɓe. Wala ta'tadu, hoto tooñe, hoto ngaduɗe addude hare, hoto ngaduɗe. Inna Allaha, Allah, la yuhibbul mu'tadina, Allah yiɗa jaggitoɓe, diwtoɓe keeri, Allah yiɗa ɗum."